salmina wono ƴeewoɓe Pinal TV bisimilla moɗo émission mo wiyeteɗo Kaalden miɗa salmina to gonɗo fuu ley aduna o onon gonɓe ley Mali e caggal Mali miɗa wondi ɗo hande dow plateau e Ibou Samba Niang kanko woni promoteur festival natal Pulaku so Allah jaɓi mo gollanno hoore makko ɗum woni mo entrepreneur e culturel hande miɗa annayi gajodirde mo kabaru leydi Mali hono leydi Mali wurri hande so Allah jaɓi bisimilla maɗa Ibou Samba Niang. Madame Diallo Madinatal salminde kala ndaro Pinal TV wiide on jarama. Ok a salminama no fewi bisimilla maɗa e plateau Pinal TV hono no mbirumino onon so Allah jami ɗen annayi gajodirde mo kabaru hono leydi Mali wurri hande Ibou Samba Niang hono jiiruɗa leydi Mali o hande wiide tan yo lamɗo waddu jaam e ndenago e deƴere nema e leydi ndi tiiɗi fa ɗum daɗi haala kala ndaro na no masinankoɓe wiide mbirata kala goɗɗuɗo bangal dargal so ƴeewi Mali hande ana foti ko hulɓina joomum ana foti ko wemba joomum nenere mbawi wiide hande leydi ndi yiide tiiɗalla nawɗo ko mbawɗen wiide tan yo lamɗo waddu jaam e ndenago e deƴere e nema e leydi ndi yo lamɗo waddu kawrol hakkude ɓiɓɓe leydi ndi e faamu hakkude ɓiɓɓe leydi ndi ndenno mi daygiti wiide waɗama e réseaux sociaux ngaji yaltinama e télévision ngaji aduna o fou yimɓe kewɓe ji hono état malien disposition komo ɓami ko ittude ambassadeur malien e ambassadeur France leydi Mali ɗo en nema hono jiiruɗa bon nomo ittiri noɓe ittiri ɗo ɗum noni gono ko wattata banggal keƴaɗo France e leydi Mali ni eɗen mbawi ñiwde ɗum ana tiiɗi fanɗinde ɗum ɗum ana tiiɗi fa ana ƴaɓɓiti ana daɗi hakkille par ce que sa ƴeewi hande kamɓe duuɓi ɗi ɓe gaɗi ɗo ɗi a ƴeewi bawɗe ɗe ɓe jogii ɗe a ƴeewi andal ko ɓe jogii ko a wari a ƴeewi leydi ndi ɗo baasi o woni ɗo wiide hande daɓere heɓaka fa e leydi ndi nena ana wadda tikkere hakkunde neɗɗo e gollidiɗɗo muɗum donc miɗo miila ɗum waɗi soɓe donki yiidude fewi fewi waɗi soɓe mbi on yahata fo. Ok est ce que wonko ɗum nafi gila ambassadeur o yeehi aywa laamu kañum woni dow terrain e ley faamu yimɓe ka eɗe mbawi wiide ko wartata banggal ambassadeur o ɗum haalaka ko metti laamu leydi ndi waɗi soɓe bittini ambassadeur o ka e ley faamu amin eɗe wawi wiide hano haɓugoɓe kaɓoto hande ɗo e faamu yimɓe de ɓe mbi wonko nafi ɓe mbi wonko nafi par ce que sa ƴeewi so ɗum yeehi ɗum warti fuu ko wartata ɗum ley banggal tiiɗalla leydi ndi basiji ko woni e leydi ndi ko ɗo haɓugo woni nene eɗe mbawi wiide hande ɗo ɓe mbi ɗo ɓe daari ɗo ana wayi honno iɗum ɓuyto seeɗa seeɗa ka gonɗo to kañum ɓuuri andude ndenno min jii kasen ɗo e réseaux sociaux ngaji ɗi yaltinama fayi journal force maɓɓe wiyeteɗo force Barkane kañum Takuba ana ɓuuri duuɓi kewɗi hikka e normali ɓe gonno joni wiyama kewɓe muɗum hoti cuuɗi maɓɓe ndenno hono hen jiiruɗa ɗum kibaru muɗum no ɓe mbirata ni homo fuu e faamu mum homo fuu e yiimo muɗum min ka sa Allah andi kam mi wiyanno ɓe ngalano ɗo feyi ɓe ngalano ɗo feyi ko waddi ɓe ko biltaki sa ƴeewi min tenugu pinumi masina to mawnumi kamɓe ko ɓe goni ley funnangue ko yo bangal jaam e ndenago e leydi ndi ka eɗen mbawi wiide gila ɓe ngari so wala honko ko boni ɓeydani en wala ko ɓuytani en e ley faamu mi ficci tan seeɗa sa ƴeewi kamɓe no ɓe gorri ley centre o ni ɗum ley funnangue Mali ni hakkude Mopti Jenne hakkude Jenne Teningu hakkude Teningu Bañagara koro Bankas fuu neɗɗo ana wawi dogude mobile ñalawma goto ka min ko daɗi hakkillam min e hooram e ley recherche an communauté internationale ley ladde nde militaire en malien an ley ladde nde wiyetoɓe yimɓe ladde ɓe ɗum ɓe mbi jadisemɓe an ley ladde nde don soɓe an ley ladde nde ladde min hoore mbiɗa donnanno moto hakkude maye ñalawma goto ka
ko daɗi hakkille mi o hooran faa ko ndonko mi faamude feewi yo e kamɓe ɓe leli ladde nde ka ɓe mbawi wadde ko foti lebbi 3 lebbi 4 lebbi 5 lebbi 6 ɓe jiidaji saka ɓe kaɓa nene min e faama mbiɗa wiya ɗum complot no honno laamu o wiide ɗum complot woni e dow leydi ndin par ce que e bawatere par exemple hande Bamako ɗo joni hakkude palais de la culture et toute l'Afrique ke groupe ngaji tati fof ana ɗo fama ana ɗon e jadis en ana ɗon donso en ana ɗon e France ana ɗon ka ɓe jiidata fe saka ɓe kaɓa ɓe jiidata fe saka ɓe kaɓa lebbi 5 lebbi 6 fa lebbi 10 fa hitande on jiidata fe saka kaɓa nden eɗen mbawi wiide hono masala mo ɓe gaddi o iɗum hani ƴeewede iɗum nandi e gonga arannene hono no mbiruɗa no antenne ngu finɗa ley masina aɗa andi masina sanne est ce que gila ɓe iwi e laamu o genre gila gouvernement keso wari laami leydi ndi ɗum woni yimɓe gom e transition joni o baasi o ɓoytaki centre Mali o bon en mbiyata baasi o ɓoytike saabi laamu wartayi laamu wartayi ko wartata banggal jeereji ɗum woni jonka masina ngo mbiyata luumomen luumoji men gartayi hono ɗo gonno nen so ɗum wartayi fof a wawa wiide baasi timmi saabi baasi kañum naɓi ɗum ka wonɓe toon e faamu an ko jiyammi e dow réseau sociaux ngaji koɓe kalata ɗum ɓoytike saabi hono wonɓe to haɗoɓe luumoji e kala ɓe ƴiwi ɗo gonno ɗo cotti hande militaire ɓe e hoore mum ana e ɗi place ngaji eɓe jiiɗe militaire ɓe ana e wuroji ɗi ɗum ko nanami e réseau sociaux ok mi faami nenno ana ɓuuri duuɓi kewɗi joni armée française kamɓe gonno e hedde e nord Mali o hande hono no mbireten no armée malien en mbawi yettude nokku kewɗi ɗo ɗi mbawano yettude hoɗum hen waddi ɗum selon ma bon min e faama fuu fan e garta hono toɓɓere nde kalɗen haala mum nane nde armée Mali ono betti hande ɓe jottike ɗo ɓe jottata kon nden ana wadda sikke so a wari a ballo bani adama fa ñifa yiite ko waddata banggal ko ñifata ndiyam ko jogiɗa fuu a resi ndiyam ɗam ko ɓeydaki fu ɓuydaki eɗen mbawi wiide hande wonko waɗi ka ɓe bitti ka min e faamu ɓe bitti ka ɓe garta ɗum yo faamu amin ɓe bitti ɓe gartan sabi min mi yi wonno les centre o ko mi waɗi captation audiovisuel ngaji mbiɗa yiiɓe mbiɗa andi o jamma ɓamatako so joɗɗina e France nde ɓe ɓamata so joɗɗina France fu France yiyan ko jiiɗen ko mais min ɗo landam woni wittuɓe ɓe hoto ɓe jeeyi hoto ɓe goni ɗo landolam min woni nene e faamu an ɓe bittayi donc e faamu maɗa an eɓe mbawi wartude kase e mbawi wartude sabi wonko warno so witti ko ɗum anda ka ɗo yi sa ƴeewi 2012 ko ɓe gaɗi cammini Kidal ɓe cammini Tombouctou ɓe cammini Gao ɓe gari fa Konna maintenant ko ɓe gato jamma wala fuɗo haaɗi warnoɓe ɗum woni hono haɓontoɓe winoɓe haɓotoɓe haɓo jaadi ɓe ka yaka ɗo ɓe mbara ɓe ribbaɓe ko ɓe dibba ko hoto ɓe jeeyi ko ɓe bitti ko woɓɓe garti woɓɓe wartuɓe kamɓe wittuɓe hoto ɓe jeeyi nene min kay faamu an tan ɓe bitti ana moƴƴata ɓe mbaylta saya ɓe garta kaɓe gartata hono ɓe garnoɓe e banggal kisnan leydi ana moƴƴata ɓe garra ko wardata banggal torra leydi Allah danne en sarri effectivement joni un jeune entrepreneur gila basi o fuɗɗi leydi mani ɗo hono hen ɗum waɗori impacté ko gatton ko fu hedde tradition ngaji na fina tawaji yaade fa ko événement culturel ko mbowɗon wadde ko bon waddi torra mawɗo e leydi par ce que sa wi leydi fuu ko fina tawa kañum woni soupassement leydi bani adama ko pinata so tawa ko ɗum woni soupassement ɓengu adama ko neɗɗo neɗɗo eɗen mbawi wiide ɗum waddi tiiɗalla mawɗo e leydi men enen ka sanne sabi ko wartata banggal fina tawaji ɗum kañum ɗum hawrindinanno en ɗum rentinanno en e leydi majjum ɗum dawrano ɗen ko wartata banggal nafaka leydi e moƴƴingol leydi e ley fina tawaji men ka eɗen mbawi wiide hande ko tiiɗalla o wari jon ɗum fuu ɗum darima fa ana wayi hono e mbawa joddade e mbawa dawrdidde e mbawa hawritidde e mbawa fewnude fa hunde nene mbiɗa wawi wiide ɗum wona dow ko wartata banggal haɓontoɓe fina tawa ka e ɗum tiiɗallo torra o dow leydi saami ko
arande a promoteur festival natal pulaku hono no mbirumi no nde émission o fuɗɗata nde joni est ce que fay so neɗɗo anni wadde joni événement na festivité mawɗo leydi Mali ɗo ennema yimɓe gonɓe e centre eɓe mbawi warde hono ne ɗum waɗira hono e première édition arana o wawa kam mari tiɗallaji ko woni ley gure men ko puisque caggal natal pulaku miɗo miccito wonko mbownomi fewnude ley zone Bandiagara o ko wartata banggal journée culturelle ɗum jonka ko wartata banggal ñalawma fina tawa hono yimɓe yaaɓe Bandiagara ɓe ko koti ko ɓe keeɓi tiɗallaji e yimɓe ladde ɓe sabi ana hakkille maɓɓe kamɓe déjà ko kala ko wartata banggal fina tawa yo fijo ay ana hakkille maɓɓe du e faamu maɓɓe du ko wartata banggal fijo fof yaadata e diina nene gaɗɗo participer e journée culturelle Bandiagara o on heɓɓe hen laamu yuworo o et puis e laamu tenigo on heɓɓe tiɗallaji kewɗi ko kooti ko ɗon jonka ko nate maɓɓe ɗe jalti e dow internet ngaji e kala koɓe jeeyi honnagaɓe fehi e les zone toggueɗe o hono hen aɗa wawi sifande men seeɗa ko waɗi bon e ley faamu an yo fuu ko wartata banggal ɓe jiiɗa hono ko wartata banggal fina tawa fijo ɓe jiiɗa ko wartata banggal fijo don ɗum waɗi tiiɗallo sabi ɓe gon sariyaji maɓɓe kala ko wartata banggal fijo sa a pijo a ƴiwan to ɓe gonto kamɓe ka a ƴiwan to ɓe gonto ka minen komin gaɗi kawritangal Bandiagara komin noddi yimɓe ko hon notiɓe ƴuɓe to heddere tun so nooti koɓe nooti ko après so ɓe kooti ko nemɓe jeeyi so ɓe nangoyi yoga e maɓɓe nena ɗum waɗi fewi hono ko kalɗa joni joni natal pulaku ko won e ko wari calɗi yimɓe seeɗa fewnude natal pulaku fati jama garoɓe kowata so keɓa tiiɗal sabi a wawa wadde hannde ko wartata banggal fina tawa leñol pulaku a nodda e fulɓe hay wawɓe haɓanade ko wartata banggal fina tawa fulɓe ne fuu ley gure men to woni ko mbawɗa hollude fuu ley gure to woni hay so tawi ɓe garoɓe soɓe gari soɓe kooti ɓe keɓan tiiɗal wona a darnanta fa nene mbiɗa wawi wiide tiiɗallaji kewɗi ana hen hannde d'accord ɓe hollitino wiide ne gila militaire en ngari e hoore leydi ni ɗum woni gouvernement de transition o Hasimi Goïta e yimɓe muɗum ɓe mbi attaque ngaji e kuɗɗe kewɗe ɓuytima e hedde centre to ɗum gongana aywa nantini ko nanta sabi so a wala nokku wala ko mbawɗa haalde e mum ka ko neɗɗo nanata e réseau sociaux ngaji na ko nanta e yimɓe ƴiwoɓe to ana ngara ɓe e mbiya ɗum fuɗɗi deeƴude seeɗa sabi lawol ngol ana yaafi arande jama o so ana yaafu ana yiyaɓe ana hula ɓe mbiɗa wawi wiide par ce que min hoora mbiɗa wowi dawde mi yiyaɓe ka hono ko wartata banggal tiiɗala ko a anda sa yi ana hulɓina bani adama min yo tagade bani adama tagirano ka hannde eɗen mbawi wiide hannde ɓe mbi tan jama o tan so ana yiya militaire ɓe ɓuuri suyde diina so ana yiyaɓe kamɓe par ce que jama o wowawi hono ko wartata banggal sariyaji hono ɗiɓe kamɓe ɗiɓe ɓamata dow yimɓe ɗi donc e ley faamo yimɓe ana mbiyake ko wartata banggal dawol hannde ana yaafi jama ana yiya ana warta ana deeƴi hay hono ko ɓe garno so ɓe ngabba e gure ɓe donna sariyaji maɓɓe ko ɗum fuu jama ana holla hannde ɗum ɓuytima seeɗa ko wonɓe toon kalata joni en tant que jeune entrepreneur a suka ɗum eɗen mbawi wiide min fuu min génération gotum hoɗum jeunesse actuelle o hani wadde yalla jam e eɗan warta leydi ndi na hoɗum hen hani latude contribution jeunesse o yalla Mali o na yara yeeso ko jimmi haalde tafonta Madina enen sukaɓe hono wonɓe e mission ngaji e ko nandititta e muɗum jama o sela janginde ko boni janginde ko boni woni hoɗi hen hono yimɓe waroɓe dartude fa sende enɓe waroɓe darde fa waddudire enɓe waroɓe darde andude no joɗirɗen no gondirɗen e ko woni sirri men waroɓe darde andude ɗum wardoɓe e projet ngaji mumen jama o saloɗo tiiɗal o ɗo woni kamɓe ɓe anda no jorriɗen ɓe anda no gorduɗen ɓe anda no gorruɗen ɓe anda no ko woni hakkude men ene hoore men nene yimɓe sukaɓe jeunesse o ɓe gatta utiliser so hokkaɓe information ngaji so ɓe keɓa wadde acte ngaji maɓɓe bonangaji maɓɓe donc ko mbawmi wiide jeune ɓe tan jama o hayba ko gollata ƴeewa fa gasa ƴeewa so tawi ko jaata e mum ko so tawi nafa mum ana leeri ka ko wartata banggal tiiɗalla
gure men ko wartata bangal tiiɗalla leñol fu jama ana hani farratade sabi ɗum aɗa yiya himɓe hewɓe an mbiya hande fulɓe ana e jihadisme e autre la won dalilji ɓe jogii de sabi hollinoɓe kañum ñifoɓe an so wiyama jaha wuro ma ñagadda ƴewano himɓe jodori ƴewa fulɓe haaɓe pullo e kaaɗo na pullo e ceɗɗo tiiɗalla homo woni hakkude pullo e ceɗɗo jangaddaya ɗum information ngaji mum dokkaɓe donc ɓe andi no pullo e ceɗɗo wawi toɓodirede donc fulɓe jeunesse o ana hani wattande ɗum hakkille jeunesse o ana hani wattande ɗum hakkille et puis jama oɗo yoni jama o immo fewta essentiel o jama o sela hono ko kawrital fu tan kawrital keɓal kawrital fu tan intérêt jama o sela ɗum jama o tewta leñol tewta jam e ndenago e ndeƴere gure men ok haala kam moƴƴi sanne mais hoɗum hen malien ɓiɓɓe mali en jaati hani wadde yalla jam ana warta leydi ndi bon jam eɗen mbawi wide jam ko awaɗo men enen eɗen andi ko woni jam ɗum kalmin joni laamu du jaɓa dawrididde himɓe jama o ƴiwa e ley haali jama o ƴiwa ley populisme duse ko jama o wondi hande wala dandu en sarimo ko woni caggal mago jungo wooɗa hono neɗɗo yata ni ene jaa militaire en jaa tawa imberger lana dow dik ni ene fella ɗum wara wiya wari jadisna ya dupay gendi hiɓɓiri wara juste pour que yalana waɗe décoré autre la eɓe kani waɗde ɗo éviter parce que so ɗum jokki mo wala hen o naata hen ɓayne menɗa nde mbarɗa sayi hen ɗo fu jomum on laatata ko yiɓɓe kasende nen ana hani tawede hande laamu o tawde e population o jama o dawrde et puis jeunesse o ene pula ko hono heɓɓe chance ɓe jangi ɓe c'est-à-dire ɓe vraiment ɓe ƴeewa jande nde ɓe acca ko wartata bangal gure men e leñol waɗo profité e jeeyi gandal maɓɓe ngal il est grand temps jama o sala ko de'ini tintin quoi c'est-à-dire jama o ɓama gandal mum ngel waɗa exploité quoi pour que yalla ɗum ana ñifa mais sa tawi yiti du Ibou Niang wallude fulɓe ana tiiɗi sanne ko warta ɗum par ce que a tawan fay so wiyama koroboroɓe na marakaɓe na bamaraɓe wiyama ɗum wonto neɗɗo ana hani hokkude information waɗa hunde mani na hunde mani sa naati leñol fulɓe sa wiya moƴƴino hunde yafa fulɓe jokkende na fulɓe hokke dane mum goto fu joɗoto de'ino bon ɗum e faamu am mi fa hande e o jama o wala ko haalnako waɗi so mbimi joni jama o ɗum woni heɓɓe jonka nasuru so jangi ɓe tinno ɓe ɓama courage ɓe ƴeewa no ɓe mbawi fabarade leñol ngol jama waɗo impliqué bani adama neɗɗo janguɗo emo janggay na jiiliɗo e jooɗiɗo ɓe galda faamu a ɓooyan aɗa tindina joomum a ɓooyan aɗa jangina joomum a ɓooyan aɗa fammina joomum fati joomum tawtude eɗo ɗum gonɗa ɗo donc je pense que ça veut dire ɗo tiiɗallo wonɗo yo niveau ngaji ɗi o puisque les gens sont limités effectivement ɓe pewteten ɓe jama honɗo faamu mum o haaɗi donc kona ɓe pindine ɓe anda ko woni aduna ko ɓe anda du ko woodi hande ko ɗum moƴƴa e leñol ngol ɗum moƴƴa e pulako et puis so jokkini pullo yaltan hono ko wonno ko yaltan ko wiyete ko effectivement mais sa tawi yiti du a tawa jeunesse o fulɓe kewɓe ana yiɗi teddinde suudu bamum ana anni vraiment hollude nafa suudu bamum na nafa pulako ka tawa jeunesse en kewɓe ballatake hono no ɗum anni waɗire noon normalement ko mbawɗa haalande fayi laamiɓe hoore leydi ndi na opérateur économique en ɓe daña bawɗo wallude goɗɗo fuu walla jomum yalla vraiment projet nga immona yaare yeeso bon ɗum ka fuu ana wayi hono ko kalɗa nanen ko mbiɗa jama o famrata haaldatako ko sabi fi hono gure men ɗe joni sa ƴeewi ko wartata bangal baale men e kala ɗo jottorɗen hono hamɓe faabade leñol na hamɓe faabade hakkille men fuu tan enen hoore men probléme an toon ɗum ana e leñol men ngol ɓooyi hen du donc moi je pense que ça veut dire jama o fahan jama ana hani ƴewdirde jama ana hani haaldude fahan joddade fahan et puis jama jaɓa dawrididde jama jaɓa dawrididde ko woni message ko mbawɗa hokkude joni laamiɓe leydi ndi ɗum woni gouvernement de transition gonɓe e hoore leydi Mali joni o bon ko mbawmi wiide ɓe tan ɓe ƴeewa ɓe jotto ko wartata bangal mawɓe men wonɓe toon ɓe e baali wonɓe toon ɓe que ça soit ɗuma tabital pulako yiri were aɗi keewi
les Pinal et autres jama ana heewi to hande ɓe jotto ɓen ɓe dawrude e mum ko wartata bangal tiiɗala ko woni e leydi ndi ko foti ɓe jokka e hono wara hoore o tan ana mbarani taw ɗum wiya jaadi se mbar ton jaadi se mbar sabu yoɓte ɓe jaali ladde ɓe wala mo andi militaire ɓe wala mo andi koy kamɓe ngana wi pulo cuusaɗo so a yi ko kulatane so malfal jogiɗa felna donc vraiment ɓe ƴeewa no ɓe mbawi dawrodidde e mawɓe men ɓe eɓe ƴeewa no ɓe mbawi waɗirde impliqué jeunesse o e ko wartata bangal communicateur en men ɓe woni hono jonka jawanɓe men e wartata bangal ñeyɓe men e fa hono golloɓe ley golle média e ko wartata hono mun en ɓe ngat impliqué ɓe dawrude e jomum en pour que fadi ɗum tiiɗal o ɓuura hono ɗo woni hannde ɗo par ce que so jokkirini Allah danndi sere mum ko woni caggal mum ko waɗa effectivement joni ko mbawɗa haalande téléspectateur Pinal TV o ƴeewoɓe men fuu hannde bon ko mbiyatmi Pinal TV tan mbiɗa wawi wiide tan hannde ɗum Pinal TV ko vraiment ɗum initiative lobbo par ce que mbiɗa wawi wiide mi hoore mbiɗa wonno ɗon ñande nde ɗum haala majju fuɗɗata haalere nde mbiɗa wonno e initiateur en ɓe feeli lancement ko wartata banggal jonde conférence o fuu mbiɗa wonno hen donc initiative o ɗum initiative lobbo ɗum initiative lobbo donc vraiment fulɓe jaɓa faabaade hoore mum jaɓa wadde fii e ko nafata leñol so mi wi fii ko nafata leñol fof ɓe ngaɗa investi ko wartata bangal fina tawa neɗɗo so a wi aɗa yiɗi hunde wona haala de ɗum golle no ene vraiment ɓe ƴeewa so tawi ɗum tan o télé tan jogiɗen hannde Pinal TV tan jogiɗen hannde donc vraiment jama o ƴeeɓe ngaɗa investi ko wartata bangal bawɗo bangal jawɗi bawɗo bangal golle bawɗo bangal hakkille jamma waɗa investi eɗen kaani ɓurde ɗo gonɗen hannde ɗo pullan ɓurni effectivement pullan ɓurni ok ha bandiraɓe ɗum wonno hannde komi annayi gajodirɗe mo mbiɗa wonno ɗo e Ibou Samba Niang mo wi alhaji mo woni joni e anda somo yeeƴi makka na huɗo he ɓe salmini on barkini on fuu vraiment on fon jarama fa hallanɗo hollu en hono muɗum so Allah jaɓi assalamu aleykum moɗon hono e Siyabo